Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, musidɓe tedduɓe wondaɓe e dental winde janngen Atlam Nigeria. Mi salmini on, mi landike so tana ala ka wonɗon. E inchallahu, jonɗo en jokkay kadi e janngirde meɗen. Na. Je. Nigeria. Ma Nigeria. To, e jonɗo kadi, en ñande en jannguno a, da, la, ma, ba, sa, pa, ɓa. Mbiɗen Allah danni leñol men majjere, bajjo o salata ko Pulaar ɓamto. To jonɗo, to a yiɗi windugo a kadi, ngaɗa ni. A, da, la, ma. A, da, la, ma. Allah danni leñol men majjere. Ba, eɗi mari bicce seɗɗa hen. Sa, pa, ɓa. A, da, la, ma, ba, sa, pa, ɓa. Allah daɗini leñol men majjere. Bajjo o salatako Pulaar ɓamto. A, da, la, ma, ba, sa, pa, ɓa. A, da, la, ma, ba, sa, pa, ɓa. A, da, la, ma, ba, sa, pa, ɓa. Aray, on jaaraama, on calminaama, on mbeltanaama. Ko min musidɗo moɗon, miñiraawo moɗon, Aliou Oumar Guiré wiyata on ñallen e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullah.